KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Piindi TV caggal jettuɗen Allah en juuli Mouhamadou Toubar ɓuɗɗo windere en jetti jinamen en juurim papa men wasil men Nurdine Hamad Aliou Rehi gorko mo daara haylaɓe en dewre makko en juurimo ɗon dendagal serumɓe fuutankoɓe kala en jetti Allah kadi hande dokkuɗen cellal hokken coftal ha mbawɗen adde jodnade ɗo bandiraɓe jonde meɗen nde kewɗen jodnade bandiraɓe kala saaha taw ko jonde pulago jonde tigui belamma woni émission meɗen spécial hoddiro mo ganduɗa ko ɓinguel moon baɗiragel moon barragel moon dewel ni no kewmi wiide Sali Dia debbo mañam liiduɓe liidu bani buuɗi sifat hoore sippata jamli waɗan toon hande kadi woni no mbiɗen ni oɗo émission ko émission spécial pour yeeɓiyankoɓe hoddiro ko émission spécial pour fulɓe to mbawi wonde partout dans le monde kono noon ko émission spécial e fans uji ɓe ganduɗa ko acteur walla actrice uji wonɓe ɗo e nder e série hoddiro eɗen gadori e kala saaha eɗen bismo acteur goto walla actrice goto e nder série hoddiro hande kadi won mo ganduɗa kañum bismiɗen ɗo ko miñiraguel meɗen kadi ko actrice tigui e nder hoddiro kadi ko neɗɗo mo keftuɗo ɗon tigui so jii jeesa makko tigui mon gandumo on woni Diarry Ndiaye ɓurɗo lolirde ka e nder hoddiro tigui kanko tigui hande woni invité meɗen kono hade min hokkudema konngol o salmina en calmini sponsor meɗen leader mo ganduɗa woni KP mo Elas Demba Ka KP mo ganduɗa ko gorko pullo dimo danejo dañjo artiri e nder leydi muɗum nde o dañi nde o nawani banggue goɗɗo artiri koye nder leydi makko o yiiɗi kadi yo ɓiɓɓe e leydi makko foof yo naftoro ɗum woni transfert d' argent mo ganduɗa way kon transfert d' argent keddiɗi foof ni ko noon holko sirdumo keddiɗi tan o waɗi ko hay goto me ɓoɗani woni ko ganduɗa ko 0 franc so tawi aɗa tiro ko 0 franc saɗa rettiri ko 0 franc so tawi aɗa versa kadi aɗa mofta ɗum woni kalis ma ko an jeeni hoorema wadde yo bandiraɓe foof donc jaaha Play Store walla App Store waɗa téléchargé KP transfert mumen d' argent mo ganduɗa ko ballal miskineɓe tigui ɗum noon wadde gasata sonaji hen ga invité meɗen Diarry Ndiaye dokkimo konngol o salmini bandiraɓe Diarry Ndiaye bisimilla ma. Merci tata Sali mi salmini on mi juurima on mi ñaguinima on kadi moƴƴere komin Diarry Ndiaye debbo mo guure tati sa yiiɗi kadi mi kala ɗum debbo mo padalal debbo mo magama e litama debbo mo hawre hawningi joom hoddira o woni borom kawananarema mi salmini on Seydi Ndiaye hay salminago woni salminago ka kono noon Diarry Ndiaye wonko kalɗa ɗo de mbiɗa ko debbo mo guure tati holko addi ɗe ɗum guure tati ɗe limtuɗa ɗo ɗe foof debbo mo guure tati min bam jeeya ko hawre eyyi ne hami pallal tanam debbo jeeya magama kono ko hawre jeeɗa e ko hawre jeeya hawre tan jeeɗa kono hawre heddi ko fof ko kawo tan ala ɓoyno gandum hawran ko ɓoyno gandum ɗumen wadde a weltanama Seydi Ndiaye woni min bellanmo tigui hande bismademo ɗo min gandi kadi aɗa heewi fansuji tigui e nder hoddiro kadi hande farsuji ma foof ma beltoro e yiide e ayawo ma taw aɗa jooɗi kadi aɗa haala tigui eɓe keeɗo kono noon Diarry hade min woɗɗoyde ɗum haademi artude e ma eɗen jarno bandiraɓe waɗoɓe participé e nder hoddiro ɓe woni no kewɗen wiidene kala saaha golle ɗe ko hen gonɗen hande duuɓi pawɗi série ji kala série ji hande ɓe ganduɗa ɓurɗo yiidede e nder pulago en wawi wiide taw ko Piindi waɗi ɗumen produire taw noon hay goto meeɗa tawtudeɓe hen sowona bandiraɗo gorko Daboudou Moussa Dia mo ganduɗa en calmini ɗum passage pour en caissira assemblée nationale député assemblée nationale kadi on kadi woni maire tigui toto Horkoƴere woni commune moɗon wadde ko neɗɗo tigui mo ganduɗa nafoore mere en calminimama en juurimamama noon tigui mawni ko Harouna Moussa Dia ha to Burkina Faso ko ɗon noon dewreten calminen ɗon directeur men général ko Abou Samba Diop personnel Piindi kala
wadde noon woni no mbiɗen ni ko yimɓe dariɓe yidde jingande pulaagu nde tawno ɓe gandi hay leñol gotol wawa ɓamtade sa communication kono noon hannde so tawi hoddiro ari pour la première fois bandiraɓe ɓe en jiiɗi wadde hen participé e kala saaha moni moon fof ne weddo hen grain de sel mum no tubakoɓe mbiyata ni hay sinno wona ko heewi ha ɓurti kam won kam ko nafata kadi ɓe kolla tan yidde mabɓe enen ene yooɗa so tawi en jonima ɗo enen mbaɗa ɓe remercier taw ɗum ni mbiɗen ni hay sinno ɓe itti ko mbuɗo waɗe hunde tan yama ko yidde makko wannimo ɗum non noon en jarnima bandiraɓe gorko mo ganduɗa oɗo Bouba Dia o woni ko to Mali to Nioro Sahel o waɗi hen 3000 francs CFA o salminama o juurama o wiyama seydi Diawo Diawalde Dia Pullo Pirejo Dia Ilimane fof ko minen jeeyi wadde noon en calmini dendagal malinaɓe tawno jaari eɗen gandi malinaɓe ne mbaɗa chiffre siro no feewi min mboɗo heɓa retour e kala saaha won noon ko numéro commercial o ko numéro am e kala saaha mbaɗa hen message uji eɓe kaala hen haaluji ndeysan jurminiɗo belɗi en calmini dendagal malinaɓe dendagal fulɓe malinaɓe fof calminama juurama e kuuɓal kono noon kadi won biteɗo Hamidou Ndiaye kono noon o ɓuuri lellude ko footi o jeeya to Sinthiou Bamamɓe a Dombaye ma wadde noon Ndiaye o Hamidou Ndiaye walti footi o salminama o juurama o waɗi hen 2000 francs CFA o wiyama yallah ɓeydu ha ɓeyda ha heewa Allah jarama o jarama en calmini dendagal Sinthiou Bamamɓe naaɓe e kuuɓal goɗɗo kadi ene wiya Ousmane Sall on woni ko Jammuguel noon kadi mboɗo sikki ko heddoto moɗon ko ha joni e Jammuguel eyyi hedda hawre won caggal jungo tan noɓe mbiyata ɗum hedda hawre donc kanko ne waɗi hen 500 francs CFA kanko ne wiyama Allah jarama o jarama wadde en mbawi wiide oɗo semaine ko ɓeɗo tato mbaɗi hen participé yallah lomtin ko woodi barke yallah hebbina heew heddiɓe en yo mbaɗa feere gara noon wadde konngol arte ma Diarry ko kalta e mabɓe on ɓe mbiyata tan ko ɓe jarama Allah jarama neɗɗo ɓe mbima hayso jeebgol ngol tan holko ɓe mbaɗi sa noon nde ɓe guitti hen dewle mabɓe ɓe mbaɗi hen ala ko mbawɗen wiideɓe sowona ɓe jarama Allah jarama yo Allah lomtina ha heewa amin seydi Ndiaye yo Allah lomtin ha heewa eɗen mbiya kadi heddiɓe kadi yo dillu yo mbaɗ hen woni no mbiɗen ni pulol ngol leñol ngol ko enen foof jeeyi ɗum ɗemgal ngal ko enen foof jeeyi ɗum kadi so tawi ɗemgal ngal mawni tan walla ngal ɓamtima enen foof ɓamtoto e nder hen wadde noon enen en coofani oto cofnen koye meɗen kadi en gona wasɓe ken alluɓe alhamdulillah rabbil alamin Allah so tawi ko gandal koye meɗen yitte so tawi koye ngaalu koye meɗen yitte so tawi kadi koye yontede koye meɗen yiite wadde noon haal ɓureɓe kala ko cungi so beelama ɓe jandina ɗum wadde ɗe mbiya ha joni numéro men commercial mo ganduɗa ko 77 980 33 39 kala mabɓe jiɗɗo wadde hen on waɗi transfert d' argent ɗi fof on waɗi hay oɗo KP so tawi on neldima min keeɓa so tawi kadi transfert d' argent mo jiɗɗo neldude fof so neldima on waɗi ɗum inchallahu rabbi mamin keeɓ wadde noon oɗo numéro mo ganduɗa numéro men commercial 77 980 33 39 kala ko neltoon so neldi hen ma yetto gallo ma yetto kadi équipe hoddiro fof inchallahu rabbi wadde noon Diarry Ndiaye caggal no min gandi ka hawrenajo Diarry Ndiaye ko fuuranke beele ko toon jibinɗa ko toon mawnuɗa Fuuta toon jibinami toon mawnumi eyi ɗon jibinɗa toon mawnuɗa mande garɗa ga e Dakar holko adduma ga e min garmi ɗo e Dakar ko 2007 te 2007 addi kam ɗo ko desal dewgal adduno kam ɗo eyi ko desal kono mbiram ko desal minen min wiya ko dewgal sa halpulaar wiyata wara ko mi wiir ɗum noon ko dewgal ko wiye kawaran eyi ko ɗum noon tan eyi dewgal adduno ma gay dewgal adduno wadde gila ndene min somi beelama mbiya Diarry Ndiaye ko ɗo woni eyi ko ɗo gonmi kono en même temps ɓoya fof kadi mbiɗa yaaha Fuuta eyi mbiɗa yaha mbiɗa arta Fuuta kam wonno ko Fuuta meɗen a wawi jooɗade ɗo tan mbiya yara Fuuta gonga kono mbiɗa yaha mbiɗa arta Diarry Ndiaye nane e série meɗen hoddiro série hoddiro mo ganduɗa Diarry ne jeeya kadi ko ɓuuri jirbinde ɗum ko ɓuuri welnude ɗum kala ɗo ara yimɓe yiyama hasinno ko wonnoɓe concentré o banggue goɗɗum ɗo kuuli walla goɗɗum ene jala Diarry hayso tawi o jouani hen rôle mon ga ko comédie kam ko waɗata ko ɗisi nandude ɗum beele Diarry ɓooyi joude e série ji walla c'est la première fois non ngol waɗat deuxiéme fois ko zoumi premier sac ko séquence ɗum ɗo zone noon Kor Mansour Roma Kor Mansour gadimi zuude Kor Mansour holto woni DJ Du kanko adi nanude men kanko adi tegdemi caméra kono mataw o kanko worko mbere lollano no fewi par ce que min keftinanomo toon non ɗum ɗon ko jusque pour corps kram wonno ok eyi minen e Dieynaba Sow en juuduno ɗum nde paris deuxiéme fois woni hoddiro
wadde ko hoddiro woni premier série mo giɗiɗa jour kay hoddiro woni première série mo zoumi ha yimɓe fof kadi gandi hen gonga ni o roɓe gandi hem kono oɗo ɓuuri andude saabu rôle mo zoumi o an rôle mo zuuɗa o hande Diarry en tant que neɗɗo mo ganduɗa han ko zaman fou ko nani fof ñallinta saaha waala woni hanko dans les réseaux sociaux woni waɗa tan ko weeli ɗum kadi hunde fof kañum lijjitta an kam hono mbawirɗa nde no ɗum ko rôle tan arani enen haalpulaar en hen saaji enen ƴeew enen jogui complexe seeɗa juuɗi ɗiɗon rôle uji guila yimɓe tellement yiyat neɗɗo joue o sikka ni ko joura ko gongare gonga o yahata hom mettini hen taw noon a wayani noon kono hol waɓe noon kono min kam mi wayani noon e on koye lamdude hen ɓannam tan min mi wayani noon ko rôle on namdir rôle on noon so na kala ko namdi ko ɗum dokkami ha laaɓa ceer so gasi noon mi ɓorto wutto mi joƴƴinaɗa ko ɗon tigui on réponse tigui pannomi somi wima holno mbawirɗa nde sabamde ko yeeɓiyankoɓe woni ko mbiɗa ko hen sahaji yimɓe ne juge neɗɗo e rôle mo jouat o so tawi ka moƴƴo e nder rôle he ɓe mbaɗma ka moƴƴo ɓe mbaɗma référence so tawi juuɗa ko rôle ka bonɗo e nder série o ɓe jagguma ka bonɗo hayso pottema ɓe jennuma walla e nder commentaire uji ɓe jennuma walla ni ɓe jagguma ka neɗɗo bonɗo taw Allah kadi ne seedi a wona bonɗo donc an Diarry jouo oɗo rôle hande guila nden faade jom mbaɗa andi wonto jahata hande keptineɗa yo oɗo ko Diarry guila kadi commentaire uji hay fof beela heɓata réponse heɓata message uji ganduɗa walla ko way noon taw ko négatif biom wiyo o bonɗo walla ni walla ni walla ni a fuɗɗa hen nande ɗum hen taw non taw ko haalde gonga taw sali ko gonga tan ko gonga weeli Allah mi suwa nande ɗum taw hende sona kala jiiɗom c'est contre kala jiiɗom wona koye jalde wi jaam ɗum wona borom kam wiya ala wona kanko de mbi i wona kam mbima ala wona kanko o Diarry woni ɗo a faami mbeɗa andi kam yimɓe mbaɗi apprécié ko zoumi ko mbeɗa andi ɓe gandi ene weeli kadi mbeɗa yettaɓe hen kadi eyyi ziyar ɓennuɗo woni ziyar omarien o mbeɗa jooɗi tan mbeɗa dari noon jimi suhaɓe ɗiɗo koɓe sandaji ɓe almuɓe hay goto wawi yobdeɓe kala koɓe dañi e connexion mabɓe kala ɓe janggani koye hoddiro ɓe jeeɓata te berende ko kalmi ɗo wona min goto haalata mi hoddiro ma woɓɓe kadi dartoɗo kaala ɗum almuɓe ala ko mbawɗen yobdeɓe sowona yo Allah yob yo Allah hokkuɓe koɓe jiiɗi ko ha mo foof wawa hejje hen coursaji mabɓe he kadi ɓe duwno hen yimɓeɓe so ari ja mi darima mbeɗa dari so gorko ɓam fof o daarami so daari mbima an kam ko woni o daara kadi téléphone mo toon mbimi an ko hollum o wona an o mbimi ala mbimi o ɗum ko hollum sa minne mbayni komi andani mbimi ko jewata hol uy hoddiro mbimi mi anda woni hoddiro uy anda o ko an woni ɗo mbimi ala wona min uy même haala même jalere ko an woni ɗo hen mbimi an marka sanda uy kam eyi mbimi wallahi mbimi ko minen goni ɗo mbaɗe jagge hen uy ala minen kadi ɗum fof mbimi no oto goppe jangde mon noon kono nane hen nder tan ha salla jaaɓi foof moƴƴat inchallah rabbi eyyi ko ɗum noon kadi ko weltare kadi wallahi machallah par ce que aɗa anndi hannde to ngannduɗa aɗa fattono yimɓe mbasa heɓtindem hannde kala ɗo jaaɗa aɗa heɓtine donc woni ko wiyete ko wayno ɗiɗo série uji wona buuɗo walla bullitita kadi yimɓe nadde heen kono noon ma hokki teddungal ma hokki to ngannduɗa kala ɗo ɓiɗɗo pullo yima ma heɓtine kadi ma hokkuma ɗon teddungal kadi artude gayi woni ko mbiɗa ko rôle mo totteɗa ɗo sugu ɗum kadi kala ñande neɗɗo suwi rôle bonɗo wiyama ko bonɗo han yo andu o waɗi réussir rôle makko par ce que tawi waɗani réussir rôle makko yimɓe jaggata ko bonɗo par ce que a yimɓe jagguma ha bonɗo tan ko yimɓe ko jooɗi ene jeeɓa ha mbatta ɗum ko gonga par ce que rôle ma ka baɗ ɗum réussir kono noon sa waɗani réussir tan heɓetaki wadde noon ko wiide tan courage mbaɗani ko gupta ko ɗum woni ko guurani min hay tiktok am ɗeɗo balɗe ɓe narat toon ɗum woni wiide métier woni mbiɗomi an mamma sali mbimum Ousmane an opra Ousmane resmo jiɗo an ko ɗum woni donc ko jomum yaada ha sikka ma taw gonɗa koye vie réel taw noon ko cinéma tan yimɓe paam noon ko jouir hen ko haaɓe belto kadi kala ko totteɗen ene poti joude en jouat ɗum kono wona enen ko wutteji ɓoodi ɗen sen paari ken ɓortoɓe Diarry e nder série o holko welma hen ko ganduɗa hay sinno hande a wonano actrice e nder série o aɗa wawi joɗade to jogoɗa envie mbiya min so woni no sanggam hande mboɗo jeeye e nder hoddiro no hoddiro moom machallah ko mbiyata ko lafcat hoddiro min sakiri arde hen kono wayno hande komin adi hen ni tellement yimɓeɓe tawdirmi hen ɓe mon foof en tellini hoore mum ne jippini hoore mum ha goɗɗo suusa ɗum min hoddiro hay somi bokkano hende arta tan en yeeɓami onon tourne en weeli saabu affaire o ala mi yiyani hen taw dal ko muusi kam taw gonga taw ko gonga weeli Allah mi suwa tawde eyyi
a yiyani hen ko musma sowato yo Allah junnu ɗum kono noon jaadi neɗɗo ene joua séquence uji kewɗi e séquence uji ɗi jouat ɗi wonde séquence tan mo ɓuuri wadde hen sentir hoore makko taw ko séquence mo ganduɗa ko belamma walla mettere o joue ɗum ha kanko o waɗa sentir no o mona nder o sikkini ko gonga e makko so tawi séquence oɗon yalti mbiya ko séquence kaari tawi yaltani toon mbiya yaltani non on séquence yaltani toon on yaltani toon on yaltani wadde won en jowat ɗum haw yaltoya inchallahu rabbi so tawi diwri ɗum jaari ñanden a dikkima Sali Dia mbiɗa Mounas so tawi Sali Dia ko fanka ko yummiraɗo ñagna Sali Dia min motom ɗo mami lijit kaw makko joni noon an holno gonirta suuk ha pare mbiya lijit kawuji mawɗo mawɗo adi wiide mi ɗum ɗo kañumne ko mawɗo adi ussudem de e mawɗo noddiyam ha galle mum yenni kam kañum sah o maysa hersa sah mbiɗa yaada ɓiyum sabu mbima guiren hersa maɗe hersa guiri yumma mbiɗa yaada ɓiye Sali Dia kadi mataw holko e waɗi haalaji o fotani ƴeftude o haalami ko ɗum muusi kam ha mbimi waɗat venge te mi waɗat venge o inchallah ka baɗowo wadde yeeɓiyankoɓe yo pat vengeance ma nana ara e mamma Sali Dia yummum Ousmane Fatima ɗum ɗon noon yallah wallu yummum Ousmane Fatima kañum nan joɗino fanma ma taw kañum ɓuurma wonde panka inchallah wadde noon jaari ko beelam mawɗo e joddade maɗo woni no mbiɗen ni han c'est juste émission eɗen jiiɗi e kala saaha invite ɗo neɗɗo mo ganduɗa so tawi ari woni jooɗoɓe eɗen jeeɓa ɓe moni fof won ɓurɗo hen welde ɗum won mo ganduɗa ko Sali Dia han weltide ɗum won mo ganduɗa ko Diarry han weltide ɗum won mo ganduɗa ko Tidiane Sarr tan weltani ɗum ko noon par ce que kala neɗɗo won gonɗo préféré muɗum donc ene moƴƴe kala saaha jooɗoɗa ɗo hande kala fansa Diarry so yi hande Diarry on jiimo e facile goɗɗo kono noon no wayni kam ko wona rôle mo totta ko ka kono no wela wadde fof o wayata ko saaba hoore makko on jii ɗum émission e hoore muɗum ɗum noon ñagonɗemo balɗe juɗɗe e battane moƴƴe ñagon ɗo minen foof nde Allah hokkata min kadi doole hokken enen kala doole ɓe mbawɗen wawde daranade leñol fulɓe ngol ha mbawen yettinde ɗum ɗo foti yettade ɗo woni mbiten ni kala ko woɗɓe mbaɗi hay sinno ko tubakoɓe wonɓe ɓe ganduɗa ko piiji ɓurɗi wadde puissant ɗi enen sen dendini doole men en jiiɗi tan en mbaɗande tawno kewiide neɗɗo yiiɗa taw o wawa ɓuuri omo wawi taw o yiiɗa so tawi joomum indi tan en mbawi wadde réussir kadi hande en jii so tawi série ji hande gaari en mbaɗe modernisé hande ko série oɗo HODDIRO ko série baɗɗo mum ko série ji ɗi ganduɗa ko série ji jaaduɗe e jamanu guila e liyeji ɗi hay fof wadde ko ngal wadde en jetti Allah en jetti ha joni baɗiraɗo goto ko Daouda Moussa Dia en jetti kawɓe Samba Diop en dariɓe hen ha ɗo joni kono noon en jetti kala gonɗo e nder série o nde tawnoɗen gandi ko équipe guila e caméraman uji ha e acteur uji ɗi ha e réalisateur uji ha e mo ganduɗa woni scénariste o mo ganduɗa ko kanko waɗi ɗum ɗo foof ko kanko donc ɓen foof jettama no fewi mantamde tawno golle équipe mi arta ga e Diarry holko jiɗɗa konngol ma mbaynigo kadi holko jiɗɗa wadde lancé message mo ganduɗa faade bandiraɓe konngolom mbaynigo e HODDIRO mbeɗa wawi wiide fansiji mbeɗa yettaɓe mbeɗa mantaɓe kadi mi ala jubdi mabɓe fof noon woni wuuro mama men Padalal Hawre fof dal mi oppani hay goto Hawre mbeɗa yiiron goto jigui ko studio joni wuuro ngo fof watti ɗum HODDIRO billahi Sambel Camara wuuro ngo fof watti ɗum HODDIRO kala garɗo toon ene wiya waɗa ɗum activé o waɗata ɗum activé ko HODDIRO sen HODDIRO o jogui ko filuji makko mo tottira on tottiroɓe filuji ɓe ko ɓen jomum addata ko kele kele o so pour waɗanma hen théâtre uji kanko HODDIRO waɗantuma hen on calminimo on calmin Sambel Camara gorko mo Hawre hawningi Sambel Camara wadde dendi salminama juurama goɗɗo ko Padalal naɓe kam ñande so jii audio sam weddiri men nder HODDIRO marontinani mi liiri ɗum billa debbo goto nen toon o wiyete ko kum camma mo yiiɗi on mo yiiɗi HODDIRO o wi kam kamɓe mbiyata kam Penda Ndiaye mi kam Penda Ndiaye onon no foti gaddirte ɗon mbimi HODDIRO gaddiromi mbimi addu min gaddir mbimi onon mbawi hebde min o wi kam o wi wallay kala ko namdi hen min mbawi wadde pour mi mbiye ko min goni première fois adduɗo HODDIRO e Padalal mbiyam ha o wi kam joni kala mo jiiɗa téléphone mum télé mum ko HODDIRO tan mbimi ɗum kadi ko yettude Allah kadi e wonɓe États-Unis bandiraɓe morɓe wonɓe toon ɓe e dendiraɓam ɓe kawiraɓam ɓe France même chose ko noon kala mo neldumi hen siɗo meeɗa wiide wawa yeɓat ha anda mbeɗa yeeɓa nelda mi sa wiye woni koye yeɓde en heppa ko jour o waɗata en kamɓe foof ɓe keppa ko 20 heures yonata haaɓe nelda woni Badou Penen gorko mo Thilogne kamɓe foof dal mi salminiɓe
mi salmini nenam kadi mi weltanimomo wiyamo yummiraɗo somin galanoma kono min mbiyata ko jofi ko lamba e ñaaw e baba mo kadi baɗumi comprendre kadi yo duso ɓooy eyyi e tanam noon tanam ndeysan on kam mi wawa haalde taw mi haalanimo ko woni jeeni bel Ousmane Moutou malaɗo rek guiñam ho gumija yo Allah ɓumɗo ƴiye ma to gonɗa to aɗa manki kam no feewi no feewi no feewi ala or bonne émission Diarry tanam jiɗɗo tanumen hay goto a wawa joɗade ha mbiya caam ko minen tan o yiiɗi caam yiiɗi wuuro ngo foof te mbeɗa andi kadi parlalnaɓe caam mankiɓe mbeɗa ñaagui kadi Allah e nelaɗo Allah Cheikh Ahmed Tidiane e barke Serigne Babacar Sy to gonɗa to yo ɓuranma to gummiɗa to ya barke Allah e nelaɗo Allah mais Sely Dia mi wawa mantude han parataw mi mantani monam gorko ko mawnaɗo gorko goto min jigui mawɗo kono ene ɓuuri mawnira ɓuuri hammin min goyani hay sagar goto kala ko min jiiɗi ne yiiɗi kala ko nenam yiiɗi ne yiiɗi min joɗata ha mbiya sinno somin garni walla nena wiya ha mi waɗi kam ko ɓiɗɗo goto min jigui e kawa mo kadi Abou Ndiaye e yumpañam Amma Tasi e dendiraɓam ɓe dal mi weltinimi yimɓe foof naaɓe e suhabam ɓe kadi wawa boppo mi salmini on Absa Sy Amadou Sy e Mama Thiam ono fof mbiyama ziare no nuyinalen samay dombi yoy noon samay tawɓe ak sama catɓe machallah a jarama Seydi Ndiaye nono min mbira ko min hoorema ɗeɓi woynude e aduna ko noon wayi eɗen ñagono mamiraɗo hande Allah yurmo kamo yaafeyoma hannamo aljanna way sakkanademo e duwanademo ko ni tan woni e aduna enen Allah yo barka makko keddo e meɗen eywa a weltanama Diarry haala ka fof waɗi fayida machallah enen en calmini dendagal bandiraɓe wonɓe ɗo e leydi ndi hay caggal leydi ndi e tawno eɗen kewi wiide gamowo manda ko ɓinguel muyno weelo so ami tan ha gamdu yooɗi ko yummiraɗo tigui jagga e baleɓe ɗe wadde enen so tawi hande Piindi alhamdulillah rabbil alamin Allah jii kadi no abonné ji ɗi kadi ɓeydorto machallah eɗen mbiya ɓe ɓeydo kadi kala keɓɗo liŋeji ɗi oto yebtan hanno e hoore muɗum son keeɓi tinne ɓennine son keeɓi mbaɗe ɗum statut ji moɗon son keeɓi ɓennine kadi kala keɓɗo ligne on so tawi ne yiiɗi yebde sewru ne jokka yo wat abonné wona yebdan te sa waɗi abonné haydara bonnantama haydara kadi wattama coûté donc mbaɗe abonné commentaire uji moɗon yo gon positif gandon foof ko hakkude meɗen foof ko yo yoot ala o jouwi ko rôle bonɗo walla jouwi ko rôle moƴƴo kala jouɗo ko wawi joude ko yo weltan on jouwi kadi koko foti joude tan jouwi tan kadi ko yo won gartam yo won waajuyi e leñol ngol par ce que kala ko joie so tawi ƴeewama nane e nder galleji ɗi wadde noon eɗen mbiya bandiraɓe fof en beltanimamaɓe guila e dow ha e less guila e sukaɓe ha e mawɓe yoɓe ɓeydo yidde hoddiro yo ɓeydo jaggude yo ɓeydo jaggude Piindi TV eɗen nodda partenaire uji ɗi kadi yoɓe gar yoɓe mbanno KP waɗi ni yoɓe mbanno Elas Demba Ka wayɗi ni ɓe gadda produit uji mabɓe soɓe gaddi enen eɗen mbaɗi ɓe garanti so Allah jaaɓi e visibilité nde tawno hande Piindi alhamdulillah rabbil alamin Allah ene jeeya e télé fulɓe ɓurɗo wawde yeɓede partout dans le monde kala koɓe gaddi ɗo soɓe jeeyi inchallah jarat en jetti Allah en jetti sponsor meɗen leader KP mo Elas Demba Ka ɓe bandiraɓe fof onon fof dokki on rendez-vous ha to e EDK uji amen so tawi on jiiɗi virsude kalisaji mbeɗa son so jiiɗi tiro ɗon Diarry hande en jogui KP min mboɗo jogui KP kala e amen hande neldo goɗɗo o walla en tiro hay mbuɗo yoɓata minen kam on komin jii hen moƴƴere nde min keeɓi hen noon emin jiiɗi on noon keeɓi on hen ɗum wadde noon hay goto moɗon oto tartane jeehe mbaɗe feere mbaɗon téléchargé KP transfert d' argent mbawon jeyde kalisaji moɗon minnen mi salmini dendagal bandiraɓe mi salmini minnen nenoyam nde tawno woni ko mbiɗen ko ɓiɗɗo ko wawi dañde foof yo yettu Allah yetta jinnaɓe muɗum tawno caggal Allah e nelaɗo mum tan ko jinnaɗo mami yetti nenoyam Allah ji a mayram bayla Kourouba Bocar Hamad Tafsir ko gueto jaaba e tuli ol kono noon ko debbo mo Agname Diduɓe salmimami juurmami yimɓe duuso ɓoy ko noon tigui baboyam Allah ji Samba Dia Allah ji Samba Mamoudou Dia ha touro Agname Diduɓe e liidu ban buuɗi sippatoroɓe sippata jamde mi rewre makko tan mi salmini dendagal jinnaɓe meɗen enen kala de Allah junata balɗe mabɓe moƴƴina batta mabɓe nde duuso ɓoyata mi salmini noon mi juuri moon kala ko fewi yewtere ko Allah subahanahu wa taala ko ngakken fof ko enen ko wonani ko ɓurani meɗen jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude ɗo jaam ɓoto han duume moon Allah jarama on jarama
KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon caɗele mon gasi haalaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa télécharger KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kañum ɓuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat télécharger KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma